bandiraɓe musidɓe tedduɓe rewendiɓe RFI fulfulde e dow taskara mon firto kumpito pene on calminama inɗe on manama jettoɗe on mbasata yiide oɗon vidéo debbo mawɗo goto biyaɗo jippima to bowal laaɗe diwoje John Kennedy to New York omo wondi e passeport mo leydi Torenja yimɓe hewɓe nana namɗo beele ndin leydi indi woodi holto ndi heedi e dunde baba adama nde jaabol ngal ɗon namdal ko ndiɗon leydi woɗani ndiɗon leydi e oɗon vidéo ko pefindaɗo ko hakkille tafaɗo moƴƴini ɗum woni ko wiyete iya musidɓe e ndeɗo yontere ko oɗo kabaru finandi min jiiɗi laɓɓinande on ndeɗo toɓɓere wondi wiyore oɗon debbo e oɗo vidéo woni oɗon debbo gummiɗo toon to Tokyo jippi to bowal laaɗe diwoje John Fitzgerald Kennedy ina jogui passeport mo leydi Torenza ɗum ko kabaru pefindaɗo ko kabaru mo wodani so ɗon yiiɗi hebde hen ko laaɓi mbaɗon no gowɗon waddi e saaha kala ndewinoɗon min e dow lowre amen wewuji tati toɓɓere RFI toɓɓere FR palal FF walla e dow médiaji amen rendo hono Facebook TikTok YouTube WhatsApp e ko nandi hen musidɓe tedduɓe aadi meɗen ɗo yontere fayde so jeeɗo haaji ɗo e nden jamto mon jamto amen yo Allah ko rokken wonde jaam